Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma fedde heɓlo sukaaɓe Afrique takko sana yoni to ceinture sambaru to nayon to sodo pulaaɓe kon wattu yonia to saare wuro barinaɓe kon ɗum ɗon wattuji yonia ton to saare kali saare ñana to njum to sillaɓe gonkora ɓurel kon wattu yonia ton to koccar to gudiri bala gar ha to bala hamadi bujel kon ɗin wattuji yoni kay ha ton to fiidire kabaruuji ɓe to balbali to ko ɗemngal pulaare kiiɗiɗan ɗam ko ɗen ko ɗon to dowlaji Europe halen kay ko fati e ligue des champions européen quart final ɗen fotide kiiɗiɗan ken yoɓe makko yuɓinama e kiikiɗe hannde maade jokku yuɓne toon to dowlaji Europe toon to dowlaji Europe no hedede halen kay ko fate premier league ngol leydi Angleterre tegal kayde ñalngu capantati mille poti mum joƴƴe kiikiɗe jalɗi ɗon to leydi Angleterre ñalgoto ɗimi yuɓnede ha laaɓi ɗon to leydi Angleterre to leydi Espagne man hal kay ko fate la ligue Santander ngol leydi Espagne ñalngu nogas jeeɗiɗi ɗen ɗon fotimi kay koye kiikiɗande e timmata kay yuɓine toon to leydi Espagne to leydi France man hal ko fati e huitiéme de final coupe de France kiikiɗan kin Portugal gotal yuɓnama kiikiɗande ma heɓide kay jokku toon to leydi France to série a ngol leydi tali ñalngu tata bijo ngal ɗon fotal ko birtunogal koye kiikiɗande ngal yuɓide ko nonne kay Portugal donnagal koye ñalngu nogas e jeeɗiɗi toon to série a ngol leydi tali ko ngal birtunogal koye kiikiɗande ngal yuɓide toon to leydi tali to leydi Mali man hal ko fate premier division ngol leydi Mali ñalngu jeeɗiɗi fotide mum ma jokku e kiikiɗande to leydi Mauritanie ñalngu sappo e go'o ɗen noon fotide kay ɗe jokkina yuɓine toon to leydi Mauritanie musidɓe ɗen waɗa goɗɗe joni januɗen jom ñalɗe moon hettiyankoɓe ya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heɓlo sukaɓe Afrique ñalawma ko njeslaare jeeɗiɗi lewru setto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal pulaar en mbirɗen gardidi kabaruuji fuɗɗorɗen ko toon to dowlaji Europe halen kay ko fati e quart de final ligue des champions européen nden ɗon potite kikiɗankin ɗe fuɗɗama yuɓɓinede hakkude Manchester mo City kañum tigui jaɓina Borussia Dortmund ngal ɗon pottal noon e kikiɗankin ko ɓen ɗon wiyete Manchester City kañum tigui fooli Borussia Dortmund balluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel potital ɓurnogal fadede kikiɗankin ko hakkude kay Real mo Madrid kañum tigui jaɓina Rebel Poul mbo Sadio Mané ko noon ngal ɗum potale kikiɗankin toon to balde bébas ko ɓen ɗon kay wiyeteɓe Real Madrid kañum tigui fawi e dow Rebel Poul mbo Sadio Mané balluji tati wondude e baliyel gotel toon to ligue des champions européen o hededen ɗen ɗon potide wicci quart de final made jokku e kikiɗande sanga wattuji nogas e goɗi fawana e hojom wonande kay eruji Europe no hawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e jeenayyi ɗi fawana e hojom hakkude kay ɓen ɗon wiyete Bayern de Munich kañum tigui jaɓɓata Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé ngal ɗum potalne kay hingal jeeya kay e potital ɓurgal fade toon to quart de final ligue des champions européen taw ko hitande ujunaji ɗiɗi e nogas gaso kay hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho toon to dowlaji européen on ɗon wattu maɗen ɗon potiti kay jokku hakkude kay FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigui jaɓɗo Chelsea toon to leydi Portugal sen immima ko fati e ligue des champions européen en mbirɗen e gardidi kabaruuji men coftal balli taw koye ɗemngal pulaar hedeɗen ko toon to dowlaji Europe halen kay ko fati e toon to leydi Espagne halen kay ko fati e la ligue Santander mbo leydi Espagne ɗen noon poti noon caggal kay nde ɗe jokki yuɓneɗe kikiɗe canki hakkude FC mbo Barcelone kañum tigui jaɓino Real Valladolid ngal ɗon potane kay ko FC Barcelone kañum tigui folno Real Valladolid toon to kamno baliyel gotel wondude ndiga ɓen ɗon noon wiyeteɓe Real Valladolid ɓe wawino kay hebde kartal bodewal e ngal ɗon potital toon to leydi Espagne noon ñalngu nogas e jeenaɓijo koye kikiɗande timmata yuɓinede caggal kay ɗin ɗon kippuji ɗiɗi kay ɗi heɓanno kay huccodirde toon to la ligue Santander mo leydi Espagne jeyno kay sababu ɗum ɗon noon ko caggal kay ko kanji ɗin ɗon kippuji ɗiɗi kañum tigui fettuno kay final coupe de roi mbo leydi Espagne wadde on faami ko Real mbo Sociedad kañum tigui huccodirta e Atlético Club de Bilbao e kikiɗande toon to leydi Espagne ngal ɗon potal noon kangal tigui udata kay ñalngu nogas e jeenaɓijo toon to la ligue Santander mbo leydi Espagne ngal ɗon potal noon e kikiɗande ngal yuɓɓinte kay toon to leydi Espagne ngal ɗon potal noon e kikiɗande ngal yuɓɓinte toon to leydi Espagne ko sanga wattuji nogas e goɗi fana e hojom wonande kay eruji Europe toon to San Sebastian ko ɓen ɗon wiyeteɓe Real mbo Sociedad kañum tigui jaɓɓoto Atlético Club de Bilbao toon to leydi Espagne o hededen ha sindo kay ñalngu nogas e jeenaɓijo timman yuɓɓinede toon to gardi wuto jokki kay ardade ko ɓen ɗon wiyeteɓe Atlético mbo Madrid jogui ko toɓɓe capanɗe jeegom e jeegom rewi hen ko FC Barcelone toɓɓe capanɗe jeegom e joyyi ko nonne kay Real Madrid no tawe place tataɓi jogui ko toɓɓe capanɗe jeegom e tati FC Séville no tawe kay e place nayyi jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi e jeetati so tawino ko Real Betis mbo Séville no tawe kay e place joyyi jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeegom ko nonne kay Villarreal no tawe kay e place jeegoɓi jogui ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeegom toon to leydi Espagne o hededen to banggue loggito hande kay jokki arda kay ko ɓiɗɗo Argentine ajo wadde on faami ko Lionel Messi toon to FC Barcelone jogui kay ko loggi nogas e tati rewi hen ko Gerard Moreno tawno ko international espagnol fettowo kay toon to Villarreal jogui ko loggi sappo e jeenayi rewi hen ko Luis Suarez toon to Atlético mbo Madrid jogui ko loggi sappo e jeenayi Karim Benzema taw
taw non ko international français fetto kay ton to Real Madrid jogi ko loggi sappo e jeetati kañum tigi woni kay to place naybiɗo so tawi ko place joybijo noon kon ɗon ɓiɗɗo Maroc najo wiyetede kay Youssouf El Nasri fetto ton to leydi Espagne taw noon koye on ɗon kippu kay wiyeteɗo FC Séville jogi ko loggi sappo e joya sen yalti ko fati la Ligue Santander mo leydi Espagne ene mbirɗen ene gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faden ko ton to Premier League mo leydi Angleterre caggal kay nde ñalngu capan tataɓijo potiti mum jokki e kikide canki hakkude Everton kañum tigi jaɓɓino Crystal Palace ngal ɗon potal ko gotel e gotel Wolverhampton mo Adama Traoré kañum tigi jaɓɓino West Ham United ko noon ngal ɗon potal ko West Ham United kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyete Wolverhampton mo Adama Traoré ha e dinguirel mum balluji tati wondude e balluji ɗiɗi ton to leydi Angleterre no hedoɗen caggal kay nde ñalngu capan tataɓijo timmi yuɓne ton to Premier League mo leydi Angleterre hande kay jokki ardade ko ɓen ɗon wiyete Manchester City jogi ko toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e nayyi rewi hen ko Manchester United toɓɓe capanɗe jeegom ɓolle Leicester City no tawe place tataɓi jogi ko toɓɓe capanɗe joyyi e jeegom ko nonne kay West Ham United kañum tigi woni kay to place naybiɗo jogi ko toɓɓe capanɗe joyyi e ɗiɗi Chelsea no tawe kay place joybijo jogi ko toɓɓe capanɗe joyyi e goho so tawi noon ko men ɗon wiyeteɓe Tottenham mbo Harry Kane tawe kay e place jeegoɓi jogi ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeenayyi ɓen ɗon wiyeteɓe Rebel Pool mbo Sadio Mané kañum ne kay no tawe kay e place jeeɗoɓi jogi ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeenayyi Everton woni to place jeetaɓi ɗo jogi ko toɓɓe capanɗe nayyi e jeeɗiɗi ton to Premier League mbo leydi Angleterre ton to Premier League mbo leydi Angleterre ɗoɗen ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar so fati kay ko banggue loggito ton to maire biteriyagal woni kay ko on ɗon wiyeteɗe kay Harry Kane international Angleterre najo fetto kay ton to Tottenham jogi ko loggi sappo e jeenayyi rewi hen kay ko Mohamed Salah international égyptien fetto kay ton to Rebel Pool jogi kay ko loggi sappo e jeetati Bruno Fernandes ko international portugais fetto kay ton to Manchester United jogi ko loggi sappo e jeegom ton to leydi Angleterre non ko ni tigui classement mabɓe yaari o caggal kay nde en ɗon potide ñalngu capan tataɓijo timmi yuɓine ton to leydi Angleterre ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar sen immima ton to leydi Angleterre faden ko ton to leydi France halen kay ko fate 8e de finale coupe de France e kikiɗan kim potital gotal yuɓinama hakkude kay ɓe ndo wiyetaɓe FC Monaco walla kay wiyen AS Monaco mbo Krépin Diatta kañum tigui jaɓino mes ngal ɗon potarne kay caggal nde ngal waɗi kay ɗekki hay goto mabɓe heɓano loggol ha kay ngal ɗon potal yehi kay ton to hojomaji dotaɗi ala ko gasi ko nden tigui ɓe yehi ton to fof fetat toon ko AS Monaco mbo Krépin Diatta kañum tigui fawi kay e dow mes baluji joyyi wondude e baluji nayyi ton to leydi France noon e kikiɗande maɗen ɗon potide 8e de finale coupe de France jokkuma en artu e majji noon taw koye kabaruji meɗen faaɗi ton to leydi France sen nimima ton to leydi France ne mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar faden ko ton to leydi Italie halen kay ko fati e série A mbo leydi Italie caggal kay nde ngal ɗon potital dirtina taw koye ñalngu tataɓijo koye kikiɗande ngal yuɓinte sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capanɗe nayyi e joyyi ton to San Siro ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan kañum tigui jaɓoto Sassuolo so e noon ha wattuji sappo e jeegom walla kay wiyen wattuji sappo e jeetati so fawi kay hojomaji capanɗe nayyi e joyyi maɗen ɗon poti jokku kay ton to Alliance Torino taw noon ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo kañum tigui jaɓaton Napoli mbo Kalidou Koulibaly ngal ɗon potal noon ko ñalngu nogas e jeetaɓijo ko ngal dirtana ngal kay ton to série A mbo leydi Italie ɗen noon poti ɗiɗi kal noon koye hande tigui ɗe yuɓinte faami kay wadde ko potital ñalngu tataɓijo e wondude kay potital ñalngu nogas e jeetaɓijo ton to série A mbo leydi Italie sen nimima ton to dowlaji Europa laaɓi ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal pulaar faden ko ton to leydi Mali halen kay ko fate premier division mbo leydi Mali taw noon koye ñalngu jeenaɓijo kikiɗande maɗen ɗon poti jokku yuɓinede hakkude Black Star kañum tigui jaɓato Joliba FC so yinon ha on ɗon wattuma kay yelem olympique jaɓɓo kay akko Bamako ngal ɗon pota noon ngal watta kay ko sanga wattuji sappo e jeetati fawɗi hojomaji capantati wonande kay eruji Europe na hawra kay ton to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji sappo e jeegom fawɗi hojomaji capantati to leydi Mauritanie halten koye Ligue 1 mbo leydi Mauritanie taw koye ñalngu sappo e goɓijo kikiɗan kinɗen ɗon poti jokkino yuɓinede hakkude kay ɓen ɗo wiyete FC mbo Tavarak Zeyna kañum tigui jaɓino ɓen ɗo wiyeteɓe Kazar ngal ɗon pota noon ko Kazar kañum tigui foli kay FC mbo Tavarak Zeyna baliyel gotel wondude ndiga FC mbo Nouadhibou kañum tigui jaɓno AS mbo Concorde ngal ɗon potane kay ko FC mbo Nouadhibou kañum tigui foli AS mbo Concorde baliyel gotel wondude e ndiga sen nimima noon ko fati ɗen ɗon potide ene mbirɗen e gardidi kabaruji men e coftal balli ma ene rutta kay toon to dowlaji Europe halen kay no fati e nden ɗon jeyde yitene république mo leydi Italie on faami kay ko la république mbo leydi Italie kikiɗe han noon ɓe arti kay ngal ɗon rasisiyagal wannongal kay toon to leydi Espagne taw noon ko hakkude on ɗon kippu wiyeteɗo FC mbo Valence caggal kay nde ɓe fettiduna e ɓen ɗon wiyeteɓe Cadiz toon to la ligue mbo Santander mbo leydi Espagne taw koye potal ñalngu nogas e jeenaɓijo on ɗon rasisiyagal ngal holla taw noon ko on ɗon wiyeteɗo Moutar Diakhaby international français fetto kay
kay toon to FC Valence e kikiɗen noon jeyde la République mo leydi Italie arti kay e ngal ɗon rasisiyagal no feewi caggal kay oɗo santé foot koyngel no teska hen kay rasisiyagal mo ngal toon to dowlaji Europe musidɓe tedduɓe tiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigi woni kabaruuji men coftal balli taw ko ɗemngal pulaar ɗo yesso halirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Umaar Demmbel Jallo to karallagal to ko Adama Ba gorko mo Gurel Yaay to weltare fiji ko Saydou Abouba kettoki malaki jami jam gueno hirani